yeɓenkoɓe ƴella tv eɗen ɗo ene nder galle Baba Mal galle mo ganduɗa kala darɗo heftinat kala darɗo kadi exactement jogoto hen weltare kono eɗen gondi ɗo e frère uji meɗen ɓe ganduɗa ɓeɗo henne ko wadɓe gueɗe kewɗe e festival o kamɓe kuɓɓi ɗum machallah ɓe mbaɗi prestation aji baɗɗi fayida ala jeddi ko yooɗi ala e daranam hande womiɗo hen goto foof mbiɗa wawi ɗum présenté kono goto foof mi accat ɗum haalana hoore muɗum nde wonno konngol ñaƴata koye hunuko jomum oɗon e direct ƴella tv salamu aleykum frère salamu aleykum Jalla TV min salmini mon ko Babsi Endamji artiste rappeur ummi ha Dakar Rufisque ari pour wada participer festival les Bloody Fleurs de Baba Mal mais min beltima hen no fewi MC Mo. Ok Babsi Endamji gummiɗo tan arde pour festival Baba Mal Babsi Endamji so tawi ko gardanol ma walla ɗiɗoɓol ma henne holno jiiruɗa festival o et en plus kadi en tant que rappeur est ce que rappeur uji keeɓi fodde muɗumen e gueɗal mumen est ce que wonko mbaɗɗa sentir no garɗa festival Baba Mal? eyyi oɗo woni deuxième édition momi ari mais mi wiyat alhamdulillah quoi par ce que festival o toujours sa ari ɗo tan a yiyat hen bamtare ndax Allah hoddiri aussi tamit mi andi yimɓe momi andano en même temps aussi tamit min ko ɗo mi jeeya Guédé Santhie mais komin juddu jeeri mais komi haalpulaar fier d'être haalpulaar saɗa heeɗo sa somiɗa haala a andat pulaar no moddi seeɗa mais miɗen waɗa essayé pour yimɓeɓe aussi tamit waɗa comprendre quoi mais festival o min komi haalat no weele min quoi par ce que plus festival wona pour wodde preste tan mais échange uji tamit ko hen jeeya te Allah waɗi emen jañi ɗum ko bamtare alhamdulillah way ok ko noon tigui kanko woni Babsi Endamji sen ɓenne makko en payne gani goɗɗo min noon émission hip hop mbaɗam ko beelami so ɓooyi mi natata wajiɓe voilà mi ɓittoɗo kadi heddiɓe mbaɗum ɗo ko ɗum woni décoration men ha hip hop wona émission ngaji goɗɗi ɗi mijotoɗa rento ga faruno non minen fof min mbaɗa on paama min tan ha joni gonnon koye direct ƴella tv en payade goɗɗo mo ganduɗa rapport goto baɗɗo kaksi waɗi dangga muɗum waɗi lava o rapport foti wiyede salamu aleykum boy disco assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe bandiraɓe sénégal Jalla TV on calminama ko Paul BMC Fouta Amnara Fouta Amnara darde boy disco Paul BMC ah bon an woni Fouta Amnara komin nanata ñande fof Fouta Amnara Fouta iyandede vo waya noon qu'est ce qu'il y a waɗa min fuɗɗuma eyyi Fouta Amnara Fouta Amnara Fulɓe dañi rapport ɓe gayreyani Fouta tora Amnara hande ko dande boy disco a yanno darde ye kanko woni Paul BMC en tout cas ça fait plaisir dardema ɗo e Jalla TV Paul BMC hande so wiyama Paul BMC sa wi Fouta Amnarab tan yimɓe batti ɗum slogan hande nata e jolfuran tan mbiya ka rapport mbiya a Fouta Amnarab donc ɗum wonko waɗanma kono hande ko mbaɗɗa ɗum ko dañi buzz dañi ampleur mais a meeɗa arde ga ene Fouta walla hay sa meeɗi arde blues fleuve a meeɗa hen arde a ari hande holko jiiɗa hen holko mbaɗa sentir holko mbaɗa haalana min hen jimmi ɗo ko culture culture Afrique culture Sénégal culture pulaako wurtinama ɗo e Podor ɗum noon yimɓe mbawi hen joofa tan ko élage Baba Mal e wondiɓe muɗum ene ɓe kadi wona hoorema ko wanni ɗum o wanni ɗum ko leñol ngol o wanni ɗum ko Sénégal wanni ɗum ko Afrique par ce que ala to mbawɗa yaade e aduna taw so wiyama Sénégal inde Baba Mal ko fati culture haaletake ɗum noon ko yettere Allah ɓen kadi ndewe makko o rendini ɗo ko manam partout dans le monde yimɓe aɗa yidire mabɓe aɗa wadde mabɓe essence uji essence donc ɗum ko weltare ko bamtare ko weltare mawde ɗal ok ko noon tigui en gartat e makko inchallah joni en jahat péripétieti wiyatno quoi ba doga ba muudo leydi ɗiɗo goni ga min woni hakkude en tout cas en beltanimaɓe ha joni gonɗen koye Jalla TV en gaare goɗɗo ha par ce que taroɓe fof mbaɗi ko rassaji de taroɓe fof mbaɗi ko rassaji goɗɗo ijam kamɓe nayoɓe fof ko rassaji mbaɗi kamɓe nayo fof ko rassaji mbaɗi musidɗa woni holon assalamu aleykum wa Jalla TV o ko Mr Bowsy walla mbiya Mr Romantique walla Mr ñama leydi wondude ɗo e Jalla TV ko weltare ha joni avec mon frère MC Mori l'animateur incontournable yo Jalla TV on dañi Mr ñama leydi mbiɗa ah bon an ko leydi ñamata en tout cas Bowsy ça fait plaisir parce que an mbiɗa sikka meeɗino rewde Jalla ɓe jimama bamma découvrir mais hande o Bowsy aɗan ɗo henne e nder galle Baba Mal c'est pas facile hein aɗa wawi arde festival ha kota taw natani nder dingral galle Baba Mal aɗa nder galle Baba Mal ɗum holno waye ma e festival o holno jiiruɗa ɗum e holko ɗaminɗa waɗande min hande jamma e wodde so au fait ko weltare ha joni par ce que ko reconnaissance waɗi ɗum hol yiɗɓe nadde galle he keɓani on opportunité donc ko reconnaissance ha joni machallah elage Baba Baydi Mal ko guiɗo leñol ngol omo waɗi ni gueɗe kewɗe leñol ngol so noddi omo hani noote yimɓe nangge jammaji makko dusodiri e makko ha festival o gasa ko weltare tan ha joni kanko woni idole so idole noddi yo disciple nooto ayi ɗum noon wonde amin nooto Baba Baydi Mal gonden makko jammo kadi ko fierté vraiment en tant que artiste rendude Baba Mal scène ko fierté ayi
presse jomum après gara presse vraiment ha joni ko weltare e yiide aɗana mawna ɗum woni ɗon vraiment ha joni ko ɗum ɗon jarama. ok ko noon en beltani mom Bowsy men garti makko par ce que kanko woni joom erango yaltatgol 18 décembre inchallah album mo ganduɗa henne joni joni waɗa disponible sur toutes les plateformes inchallah cohlude hen foof ma nan hen ko heewi en gari e gayan goɗɗo mo ganduɗa henne e kañumne ha joni mimino ko rastaji tati mais ko rastaji nayyi voilà kamɓe noon way kon rastaji fof ko rasta makko jibinɗuma par ce que kanko ko cowɗo ye assalamu aleykum frère. That's for right. Wa alaikum salam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. MC Modi mi salminima Yalla TV mi salminima moɗen big up. You got the boy Bailers e haalirde nde Bailers from Juude Jaabe from Thiaroye representing mi ari ɗo uniquement festival Bloody Fleuve mawninde ñalawmaji tati ɗiɗo e notade mawɗo dingiral woni El Hadj Baba Mal ene star planétaire ko ne présente plus on so noddi ene hani pulago noto ha tengtinan e dilloɓe e pinal e aada e cosaan e culture surtout ko weltare tan guila min gari ɗo ha faade hannde par ce que no Bowsy wini konngol belgol kam par ce que mi ƴeewi centre min nderam mi mawni wonde podium waɗe mawɗo lumiére son e lumiére pulago daro te ko Baba Mal montare en somin paari minen cakkitto Baba Mal fawo ɗum tan no weeli way kono par exemple holliti ko min jaɓɓe teppe baba amen ni quoi voilà donc ko wiitan yimɓe pulagu yoɓe garɓe noto hannde woni jamma uddowo jamma hannde woni foof dal komin mbanno ko curkiral mais ko hannde huɓɓata eyyi ko weltade tan e kadi donade Ƴella TV yo Allah nawru ɗum yesso amin ɗo ko culture kala ko woni hen kadi gueɗal amen min jii on totti min beltima kadi min mbaɗen big up caggal Allah caggal moon one love. kanko woni Bayless Bayless Mr Yawour on ji marque o manam kanko wutte makko paɗe makko laafa makko hay sakuji makko ne waɗe marque makko Yawour ko marque mo ganduɗa en kanko jeeyi ɗum partout kaldo mbaɗa yaade haade Yawour mi haala noon wonko jimmi ɓeydude hen so galle hip hop artima mi adda noon kanko addunoɗo volcan o mimito o mimi ga tan o jiibira pular o jooɗi noon yimɓe ene heddi ne namdo omo haaldata ɗo omo waɗata hande a haali ko kalɗa ko foof kono mi accirtama noon hande Bayless mbiɗa a mawni ko weltare mawde caggal nde monta ha para Baba Mal monta c'est vrai kono hande holko mbawɗa wiide yimɓe ɓe poti ko nanggande Baba Mal walla ɓe poti ko ɓaɗodirde Baba Mal walla ɓe poti ko rewde caggal Baba Mal ɓe ñaago ɗum holko poɗɗen sohlude Baba Mal en tant que rappeur holko Baba Mal wawi ɓeyden nden e holko mbawɗen ɓeyden nde moynen. Merci beaucoup, c'est une bonne question. Oɗo softa jabade ngal ɗon Baba Mal fodde mum e men banggal leñol ngol o waɗi mais mboɗo wandi question ko yahata ko gueɗal men enen wonande artiste aji ɓe rendi mayka ɓe manam enɗam micro ɗam il faut ko jagga tiiɗa enɗam ɗam taƴani kono enɗam sewi manam sa ƴeewi ha ɗo e wuuro ngo eɗen nana ñakkata par ce que ɓe mbiya nul n'est prophète c'est soi a faami kono nak le minimum o waɗa yimɓe jiiya par exemple jeunesse jeune talent ji o watten hakkille o yeccoɓe o waɗa structure uji o waɗa ɓe financé pourquoi pas même niveau international somo yalta o yaltina o wawi foof wawa yaade mais o yaltina ko ɓendi ko ganduɗa ɗum ɗo mo andi wawɓe ɓe kadi wawɓe ne goodi ɓe teski ɓe rendogo teski ɓe kettoro tendance o nawa ɗumen kala e saaha ɗum kadi ko erago ganduɗa ko wone beccam wone becce kala artiste togoso kadi baba ɓuuren andi ɗum eɗen jiiɗi ɗum on tan yo yeccino mais kadi ko heddi ko gacce ngalama min beltinimde chapeau e gueɗe ɗe ni kadi ne weeli o addi hande culture ari ɗum ɗo ko wiyete ko pottital leƴƴi waɗi ɗo le rendez-vous du donner et recevoir manam hay sa montani ana heeɓi ɗo gandal a faami a heeɓi ɗo gandal a heeɓi ɗo expérience a heeɓi ɗo culture goɗɗo par ce que rencontre foof ne waɗi utile manam rencontre pottital foof ne moƴƴi ha tengtinan e rencontre mo ganduɗa ko rencontre artistique par ce que gande kewi ɗon machallah ko weltade ne chapeau wallah. ok album Bowsy garol le 18 décembre o wiyete ko erango Bowsy sa wiyannoma hande ya waɗ erango faade Baba Mal holko guerotoɗamo? eromo vraiment o tedini leñol ngol mi wiyamo kadi yo Allah wurnumo ha ko ɓuuri ɗo henna o kanko kam sa nani erade tan fuɗɗi koye makko par ce que kanko eri ha ɗemgal pulaar nana to meeɗa nanede e duuɗe ba adama waɗi kakene wiye nomination ngaji état ni glomiji o woodi omo ƴetta taw ko ɗemgal pulaar o haali donc wanden yo Allah hokkumo selludade haw wawa erade ha aduna foof kadi siftoromo bisa. ok ko noon en beltinimomo kono Paul BMC ande sa wiyanoma konngol gorol faade Baba Mal holko mbiyatamo? donc mbiyanmomi ko yo Allah junnu balɗe makko hokkumo sellal e cellirede kono donc sukaɓe no cohli nalankaɓe fulɓe no cohli ballal donc te so wiyama ballal fulɓe yimɓe jofoto ko Baba Mal yo ɓeydu darade hen par ce que wajibi en cohli ɗum eyyi ko ɗum tan bamum wiide quoi. Babs en namdi an aɗa jogui projet garo kono haade projet o holko mbiyata Baba Mal? min wiyat Baba Mal o jarama no fewi
ndax d'abord mo waɗa amen invité festival makko tan ɗum ɗon aussi min weltima hen tamit min ñagontumo yo Allah hokkuma gurdam quoi kay ko ɗum ɗon mi haalate makko ko noon tigui yeeɓiyankoɓe Diallo TV on calminama on juurama on jarama lumno en ko Mamadou Salam wona galle hip hop kono galle hip hop artat joni joni e Diallo TV mbattan wadde émission ngaji baɗɗi dop oɗo émission o ko Mamadou Sall luuɓi hen tan beele eɗen meeɗa eɗen ciftora seeɗa animation seeɗa seeɗa donc e ballal Amadou won en voilà o woni bandanos galle hip hop on nani ɗuma mais noon Amadou joni galle hip hop mbettiɗo en hoore joni so wona wajiɓe en tout cas moylol on mbayri yiidema guila radio fulɓe hande on dañi chance yiidemi ɗo e Diallo TV en tout cas ko hip hop pulaar gagnoro culture pulaar gagnoro big up à tout le monde yeah